bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeeɓiyankoɓe Pindi TV caggal nde jettuɗen Allah en juule ɓurnaɗo yumdere en jarni en ñaguima duwaw kono kadi en niddi duwaw dendagal yeeɓiyankoɓe men to mbawi wonde nder dundu Baba Adama o kono kadi en ñaguima Allah subhanahu wa taala dokkuɗen fartange wawde tawterede aset ha aset arta bandum en mbawa so wona yettudembo kaddi jettoɗo kono kay en jetti yeeɓiyankoɓe no hannirta ni e artude kadi oɗo aset woni hoore biir filande bandiraɓe yewtere men wiyetede yewtere men pamen paminen enen gandi paminen ko yewtere nde ganduɗa hoorema ko nde cuɓiɗen ɗo e ayaw habiride meɗen gam tigui rigui wawde ɓedde kala ko ganduɗa hoorema en paami ɗum e bureau mbawen arde dokken ɗum bandiraɓe kañumen aussi mbawa kay dañde no jewtiri henete en jetti noon yeeɓiyankoɓe no fewi en jarnimoɓe kadi en ñaguima Allah subhanahu wa taala en duɗo lewru teddudu ganduɗa hoorema ko hen tigui gonɗen enen payi e yaltude e mayru donc yo Allah sellin en sembinen kadi non bandiraɓe kala onon jallo onon jaafo yewtinde noon kadi en jeewoytaki enen no kewɗen yadude keɓen ɓe yadude henete woni mawɗo Abou Samba Diop omon ɗo junggo men ñaamo ɗo ma en calmidirama ko joni junggo men noon également enen gondi e musidɗo men tedduɗo mo ganduɗa hoorema ko kañum woni joom revue des titres woni ko siifa e kelle garwaniji jayndeji leydi Sénégal kañumne enen jetta ɗum enen jarno ɗum e darde mum nde ganduɗa hoorema subake kikiɗe jamme ñalawma ala ko woni darde mum so wona vraiment yo yimɓe belto yo keɓ kumpito kabaruji leydi Sénégal ɗum ne Mouhamed vraiment amin jettuma hen ko wona ko ɗum mawɗo Abou Diop jaam Allah wiyetema hande ko hoore biir enen goni e ñalawmaji battidiɗi e lewru korko lewru chahru ramadan teddundu bisimilla ma salminde yeeɓiyankoɓe heeɗiyankoɓe yo Allah hokku en ko wa Allah hewde famɗe lewru yo Allah lamɗo jaɓanen ko tata hen ko suuɗe ko feeñi o yaafo en inchallah Allah hokka en kadi dañde koakaji kewɗi wondude cellal duumigal so neɗɗo aɗa ñaago judde balɗe yo ñaago cellal duumigal so balɗe juuti yaadane cellal wadda ko gantini yo Allah hokka en balɗe juɗɗe cellal duumigal yaada arsuko jaaƴƴo taw ko nafomo wona leptowo wondude paamudal men e nder koye men e hendoji meɗen salminde bandiraɓe fof assalamu aleykum wa rahmatullah kono baba hande aɗa ñanti noon gonɗa koye toñjeɓe hande aɗa ñantide walla o ko ala min jiɗmi ko jaaga ko Amadou Dia émission ga yo an en ndi migam hayso ñantade yo ñan toon bisimilla jaagal dimat ngam kalan ngam ko min haali ɗum bisimilla ɗum gam ko noon e ko ñanto kankam ko ñanto so haalnama kadi mbiɗen ɗo ñantat salite kono abbas o ñantaki ko baldude ko pismade won eyyi mi wiyando tan gaddu bo ay pulaari ko ɗokko yawata ko gumɗon yiɗɗum Mohamed Dim a salminama a jarnama no fewi kadi aɗa ñagane Allah moƴƴere ɗum ko dendagal yeeɓiyankoɓe hettiyankoɓe men foof ko kañumen ndendata ene duwonoma sababude subaka Allah pinɗa foof aɗa woppa hajuji ɗi aɗa ara gam humpidde bandiraɓe e ko fati alhaala kabaruji e leydi Sénégal Mouhamed jaam Allah wiyetema jaam wiyetema mi salminima doyen mi salmini bamen jinnaɗo men Abou Samba Diop en calmini dendagal yeeɓiyankoɓe télévision Pindi TV ha ɓuuri tengtude nde ɗottufde nde ganduɗa ko pamen paminen no mbidani également onanne gonɗen koye sakket ñalawma lewru korke ñaguima dendagal ko rewa yo Allah jabon en wadde remercier wadde ɓe julmo wuuri kadi en mbawi wadde anticipé waɗande ɓen ɓe ganduɗa ko yimɓe ɓe ganduɗa ko yimɓe fof teskima fidélité mabɓe e nde ɗo yewtere e dendagal jewte mbaɗoji galle ɗe kamɓene en mbaɗiɓe julmo wuuri en jettiɓe en jarniɓe en tawno ko ɗum yidde tan noon kamɓene en jettiɓe darde mabɓe kamɓe kala e kuuɓal ko noonne kadi jettirten bandiraɓe ɓe ganduɗa ko vraiment ko ɓe gollottoɗen e galle o foof kamɓe kala e kuuɓal en calminiɓe en juurimaɓe en mbiɓe kadi nde Allah hokkata en wattude ni duuɓi kewɗi e nduɗo lewru ndu ganduɗa ko chahru ramadan Elhadji Abbas Sall ko noon tigui ko weltanade bandiraɓe Mouhamed Ndim kadi ko jarnadeɓe surtout ɓen ɓe ganduɗa ko yeeɓiyankoɓe men kina tolno e ujunnaji sappo pawɗi e yimɓe subaka aset foof walla hoore pile foof ina jooɗo ina
vraiment kuccite tigi rigui oɗo télévision biyeteɗo Pindi TV enen jeeɓa ndeɗo yewtere wiyetede paamen pamminen kamɓe kala timmi mbawi wonde e nimɓe mbawi wonde foof yo jaami kisal wone mabɓe gam rasul sa sallam yo Allah sillinɓe simminaɓe Allah kadi hokkaɓe sembe e kala no jaltinɗen jewte baɗe ni kadi kamɓe nde ɓe jogo sembe wawde yebde ɗum hande kadi en garti no kewnoɗen wadde e kala saaha enen jogui noon toɓɓe nayyi ɗi ganduɗa hoorema hande kon jogorɓe undi hen no hannirta ni en toɓɓere men arownir nde woni on ɗon loi d'amnistie mo ganduɗa hoorema ɓe mbiyata ɗum ko loi interprétative mo ganduɗa hoorema ko Amadou Ba nanuno ɗum en tout cas société civile wonande organisation de société civile wonande won certaine yimɓe ɓe ganduɗa hoorema jaadani hay gotol e oɗo loi interprétative taw ko amnistie ɓe sundo ko sagoji maɓe taw loi o koko wota kañum foof wasa tigui subtede hen hunde ɗumine ɗum noon ma en gar hen so Allah walam ɗo jaaɓi toɓɓere men ɗimmere nde woni jaltal ngal gandanɗa hoorema ministre porte parole du gouvernement woni Ndiek Sarr e kala saaha omo heewi yaltude e so yalti vraiment o haala konguiɗo ganduɗa kulɓiniɗe ngol lawol aussi on wi o haali haala Moustapha Ba gonnoɗo ministre des finances et temps horejo leydi men gonnoɗo woni le 4e président Macky Sall hollidde wonde on duttugol mum e joomum vraiment ene wawi taw won sababuji gonɗi ha ni koreji on ɗon sehilaɓe yaadiɓe jalti mbi jettimo jarnimo kono hande ɓuuri sohlude vraiment ko yo preuve aji pawe e table ɗum aussi vraiment ma en gar hen ha ƴeewen holko saabi tigui rigui muɗumen toɓɓere men tatiɓirde woni ministre du commerce aussi kañumne yalti jaltal badgal fayida holliti wonde maaro ustama ɗum kam vraiment ko hunde nde jiɗɗen kono noon won yaltuɓe mbaɗi contesté hollidde wonde vraiment ɗum ɗon wiyete ko gussal ngal ɗon kañumen kam tinani ɗum so woodi wonde ni ko gussal ngal ganduɗa ma ummiri en ko caggal leydi ɗum noon hay hunde ala ko mbaɗen hen toɓɓere men nayyi ɓiiri ko ɗon jofnirten woni ɓesgu Pastef naaɓe kamɓe kala woni waɗɓe point de presse ko ɓoyani ko ha ni toon to RTS ɓe kolliti wonde hankkadi ɓe gonta jabde e nder gurdam mabɓe vraiment mawɗo mabɓe ina haale biyeɗe gandanɗa hoorema ndewani lawol ɗum noon kala biɗoɓe ma fotte mabɓe lawol ngol ɓe mbawa ɗumen ɗum noon aussi ma en gar hen nde wonno neɗɗo andi tan ko fuɗɗi kono ko ganduɗa hoorema ko ɗum poɗɗa vraiment rottanede so Allah puɗɗoɗo anda gartan ke mawɗo men mawɗo mo ganduɗa hoorema ardi bonnani mawɗo Abou Samba Diop mbo jetteten jarnaten en kasta yiddema jarudema saabu vraiment no hufirni galle o hufirni ɓesgu ɗum e kala subaka enen aussi ma en jettumo henede mawɗo Abou Samba Diop en garat e oɗo loi mo gandanɗa hoorema woni loi hande omo yarta attaye no fewi e nder rendo meɗen ɓe mbi e wonde ko loi d'amnistie interprétative manam maɓe gusta hen hunde a faami gam tigui rigui ɓe goppa ɗum to kono noon ɓesguli ɗi calima ɗum holno jiiruɗa ɗum oɗo saaha mo gonɗen beele ko wiyano uste ko haalama ha anda eyyi ko en tout cas ko pour l'instant ko jagguɗen haqqillaji yimɓe jaggui wonde ma wood fewuji kewɗi ɗi gandanɗa hoorema par ce que aɗa sa wiyama loi amnistie woni kala ko gandanɗa hoorema bonandeji mbaɗanoɗi e on ɗon saaha guittete poppete ha laaɓa kono kamɓe ɓe mbi e wonde ɓe jaɓano ɓe mbi kadi maɓe gartir ɗum nde ɓe jeehi haɓe gartiri loi o ndo ɓe kolliti e wonde ɓe ma wood koɓe cipti hen a faami wooda koɓe goppi donc koɓe cipto ko ɗum woni caɗele yimɓeɓe yimɓe donki andude holkoɓe jogori siptade so tawi vraiment eɓe jogori ko wabde ɓesgu mabɓe ɓe goppa ɓesguji janen ɗi ɗum aussi ko caɗele te wawaka andede sowona tan yetti o ha yawtine min ndi wona sariyanke mi yiiɗa woɗɗude hen so haala Allah kono mboɗani tan kala kono daña leydi yo ɓesgu leydi Sénégal fof sohlu ɗum kono ardiɓe yo cohlu ɗum saabu laamiɗo hay e goye meɗen hitande neɗɗo fiila wiyete ko yo Allah addu ndiyam ha heewa yo liɗɗi coñcu yo gawoy heew yo jawdi heew yo jam waɗ yo waɗ hay so waɗani teskete koye saaha makko hitande kaari laami hitande naggam waɗi hitande sooño hitande amo hitande naggam o goto fof yo yiɗ jaam ha tengta gaddiɗo leydi kala ko gaddiɗo leydi ne ñaago yo ñaago deƴal leydi saabu ñaaguiɗo yo hokke laamu o leydi mbo sikkide ñaagoto nde ñaagaki fiide fotani jogade anniya won bonandeji wadde kala koɓe mbawi miijade hen so tawi ɓesgu ngu yaadani hen yoɓe gaccu kala koɓe jiiɗi miijade hen e oɗo loi mo ɓe pooɗi kamɓe jogande majorité assemblée nationale janggo goɗɗo ne wawi jogade wona mi dañi d' accord kala mawɗo leydi garɗo dañi majorité kadi ñaaguima ha hokka wi wonko yiiɗi yawtinde e dow ɓesguji ɗi
kono yo won ko yawtirde ko nafata ɓesguji ɗi nafa ɗum kañum so tawi wonko jogo e bonnude hen ko ɓesgu jogano ɗon wadde ɓesgu fof jooɗima ƴeewi ƴewtinima tawi moƴƴani pawe ɗum ƴewte ɗum haltide yo yewta uddite kote ko jalo hakkude darogoliyankoɓe yo kaldat so kaldata wonɓe laamu e gona e laamu fof golle mumen mbawa yaade ko gonɗo e laamu noon ko kañum foti ɗaɓɓude kaldigal mbiyanmi tan mi wona so yanke on banggue mi anda ko jo ursede ko ɗum woni mi anda ko hetto ko ɗum woni kono kala ko ana waɗe hade ko ɓesgu lamminnoɓe kamɓe te ko ɓesgu dokkuɓe majorité kadi ko yimɓe ɓesgu ngu wonen mbiɓe mbaranama won hen mbiɓe bonnanama mbawa yafade walla nangga mo yooɓe jotto yimɓe he wona kaldigal gendiyankewal woɗɓe nanodiri wasa addude pusgu ko noon wasa addude pusgu Mouhamed Ndim ɓe kolliti wonde surtout société civile won wiɓe e wonde gueɗe ko ɗiɗi ma woni ɓe gartiri loi tan ma woni e feccunde ɗum comme kañumen jaaɗani en ina hen ɓen ɓe ganduɗa hoore ma hande ko sukaɓe wiyetenoɓe Y'en a marre ina hen également société civile ina hen ɓe ganduɗa hoore ma kay ko dawriyankoɓe ko wayno Amsatou Sow Sidibé en ko wayno honorable Aissata Tall Sall en par ce que enen gandi honorable Aissata Tall Sall o hollino wonde oɗo loi so kanko waɗatno ɓe goppannomo o deeƴa saabu ubbiddemo a faami so renaki ma gulel gummuɗo hay goto sikkani eyyi doyen no mawɗo Abou yini enen kam en gona fanniyankoɓe to banggue ñawoje ko way noon par ce que eɗen gandi gueɗe justice kam ne waɗi technique ha ɓurti heddi ko yiide hande situation engouement leydi ndi ko neɗɗo fof aɗa foti haalde hen kene waɗa apaisé leydi ndi surtout kamɓe député ji ɗi eɓe jogui walare mawde to banggue wonande responsabilité ji mabɓe ɓe jogui fewde peuple o so tawi onon ko ɓesgu ngu suuɓi on min jonama on ko onon paɗata min représenté toon to assemblée nationale oɗon poti wadde connecté e peuple o par rapport e décision ji e miijoji ɗi ɓe ƴettata ɗi beele ɗum ɗon ana yaadi e ko ganduɗa ɗum woni ko peuple o yiiɗi ko wadde oɗo amendement mo ganduɗa Amadou Ba nanni ɗum so tawino ɗum wonani tan gueɗe o yidde huytude hunde ko heddi ko min nanna walla ni ko ɗum joftigo eɗen gandi way tan par ce que adi nannude proposition de loi ko ceerno Alassane Sall mais ko darni tardivement kanko Amadou Ba o nanni on woni ko le 2 ene jogori yo yahede toon to commission technique plénière e ko way noon heddi noon ko ɗum politique tan nandi hen par ce que so tawi waɗama tan loi d'amnistie pure et simple mo anditano o on hande yimɓe fof ene gandi ko Aissata Tall Sall yiyatno ko son paari wadde abrogé tan mbaɗe ɗum abrogé beele nden Ousmane Sonko ana paari ruttade prison e woɗɓe ganduɗa hande nan totta direction ji e ndi laamu mabɓe ganduɗa ko wonnoɓe e amnesty o waɗino effacé amnesty waɗata effacé ko défait mais toujours pour yidde wadde influencé aɗa nana ɓe mbima min mbaɗani indexé tan les forces de défense et de sécurité ala mayɓe hen ɓe etc mais woroɓe jejjit mo ganduɗa ko ƴettunoɗo ngallu mum waɗi investir e station service par ce que gandita hunde ɗum ɓes hulɓinade seeɗa même force de défense et de sécurité wone mabɓe yaltuɓe déjà de lieutenant colonel en watɓe yaaɓe à la retraite ɗe balɗe foof eɓene jalta cotmaɓe cottumaɓe e Amadou Ba e même Seydou Gassama mo ganduɗa ko kay woni Amnesty Sengo Sénégal par rapport ɗum ɗo ɗum waɗi indexé tan ko ɓen ɓe ganduɗa ko ɗum justice sélective hakkude mabɓe e ɓe ganduɗa ko joguiɓe e ñawoje ɗe te so tawi a yino ɗum yaade ni aɗa andi ɗum ɗo kam koɓe huyruɓe hen tan yimɓe mabɓe ɓe ko heddi ko ɓe gacci ɗon te fota wonde amnesty no mbiruɗa ni hay so tawi to banggue droit pénal toujours koɓe manam koɓe jiiɗata ko wadde influencé yimɓe kay enen gandi to banggue crime wargo en tortue en eko way noon amnesty watta ɗum effacé wadde ɗum noon ɗum kam jarani keɗen kala mais holko saabi amendement interprétative oɗon ɗum ɗon ko ɗum haala ko kan ɗum foti haalede heddi noon solution tan mboɗo sikki ay ko ɗo fonno woni jiiɗen darde le médiateur de la république yata mum heewiɗo jiiɗen Amadou Ba woni mo ganduɗa makko kañum portilowo subaka Allah fof walla saa o yalte teleji o wiya wonde gonmi ke laɓɓitinde non o laɓɓitinde nde on ɓeydon nannude yimɓe ɓe solution tan ko ni Aline Badara Cissé yo Allah ɓuuɓan ɗum mo ganduɗa kañum wonno le médiateur de la république momaji baɗum ni ne ɓennannoɗo en o ƴetta parole o haala yimɓe vraiment keɗomo ko way noon hande ene moƴƴino yimɓe daña médiateur de la république mo ganduɗa ana nodda ɓen ɓe ganduɗa ko les parties prenantes ɓen ɓe ganduɗa ko les 18 ɓe ganduɗa ko organisation ji forum civil pelle ɗe gona laamiyankoje ɗe
ƴeewa haaldidde e député ji ɗi walla commission ji to assemblée nationale e ko wayno conseil constitutionnel ɓe mbawa joddade ɓe mbawa vraiment ƴeewde holko ɓe mbaɗata haɓe mbawa hayso tawi yo loi o ya mais ɓe goppa oɗo loi interprétative pour deƴƴal leydi ndi par ce que ɗum ɗo so ɗami ɗum yawti mboɗo sikki addat caɗele e leydi ndi addata ko fitinaji par ce que déjà hankadi a ronki andude hoɗo poɗɗa yaɓude koyngal ma ɓe jalti kaali en jii hanki ɓen ɓe ganduɗa ko kañumen goni ɓe famille ji mumen lorino e nde ɗum wonno 2021 2024 mbi ko kañumen ene mbaɗa ne jaadi e Amadou Ba loi mum à 100%. wadde ɗum ɗon ko ɗum probléme moƴƴata tan ko ɓe mbi ko interprétative wadde yo yimɓe jooɗo ɓe jewtida ƴeewen vraiment ɗum ɗo ko ɗum woni ko addata deƴƴal leydi ndi ko heddi ko nanne kala hen mo ganduɗa waɗino hen ko ganduɗa ɗum ɗo lawol hokkanimo ɗum aɗa foti notade lawol notoyɗa lawol taw noon ala min mi mogga ɓiyam mi yanay ɓi goɗɗo Mohamed ndim walla maw abou on cikkani vraiment oɗo loi mo ganduɗa ma wotama à l'Assemblée nationale te hokkimoɓe kamɓe ɓe ganduɗa ma hande eɓen gardi fartaŋe eɓe jalti ɓe Allah hokkimoɓe fartaŋe ɓe laamima a sikkani woppude ɗum tan ha laaɓa ceer ko kañum woni meilleure solution. mi waɗata ko kalnami ko kono min gartan koye député ji ɗi sen ƴeewi lelgo leydi Sénégal to banggue sungo député ji jogui koɓe mawɗo landa o suwanto hoore mum kañum soɓi ɓeeɗo tawa janggo so yiiɗi yawtinde hunde suudu sarɗiji ɓenne jaɓanamo heddiɓe ɓe ko ɓesguji ɗi cuɓani koye mumen mbi minen ko Abba Sa woni nulaaɗo amen to suudu sarɗiji wadde nde suudu sarɗiji woni suudu sarɗiji tigui nawi a natti wonde nden a yiyat député ji ɗi mawɗo o suuɓi président o suuɓi e yimɓe cuuɓi ɗi donka nandirde so mawɗo o laamu ngu addi yawtinde toɓɓere yiɗi yawtinde député ji ɗi suɓanino hoore mum liste national ɗi ɗin ko ɓuri hewde jadata koye muɗum heddiɓe ɓe mbiya minen min jaadani hen saabu minen komin nulaɓe diwnuji amen ɗum moƴƴani e diwnuji amen cikkumi saɗa nde fof woni ko sifa e fannu mo député joguino hanki e gollal ngal gollalno yoltude hujjaji ɓesguji ko ngal natti wodde hande ko ɗum saabi hande o ko woote e moɓɓude guite ko gonga ni hewɓe hen janggani no amen ni mais hatta jomum namnade jomum koko moɓɓi guite tan ko fof yo yawtu hande way kono leydi Sénégal ko ɓuuri ñiɓde tan mbiyen guilay gasde Abdou Diouf ha Abdoulaye Wade hayti goto foof ko balle kamɓe daña majorité somi dañi ko jinmi yawtinde komi yawtinde mais beele ko yawtinde kono moƴƴe yimɓe walla moƴƴani ɗo woni rol hande o député ji hande ittude immunité parlementaire député hono moɗon on ƴeewani janggo ɗum no jogo heɓtade no moƴƴi boni kala landa laaɓi tan yo itte ɗum ko wasde miijade e gueɗal keddigal ngal ko addede e moɗon hande do woni ko ɓe gaddane ko moƴƴani e mumen ko moƴƴani e aw ko moƴƴani e gayna ko moƴƴani e ndema ko moƴƴani e golle tan moɓɓon guite jewton ha laaɓa ɗo foti taw ƴewtede so ɗum ala kala musibaji ɗi parti au pouvoir yiɗi wadde woni awaɓe ayoɓe no wawi yawtinde ko heddi noon jaggude ɓi janano jaggude ɓiye mbaɗa caggal ma jogɗa lotel fe ɓiɓɓe jananɓe ɗum wawa yaade ko ndima haalɗo joni ko yo haalde ha famodira wadda ɗo nanodira ɗo Abbas ɗo kaldigal ala mais dialogue waɗanno tan Abdoulaye Wadde Abdou Diouf kay ɓurno bonde kaldi ha yimɓe mum nanna e laamu ko nandi hen gouvernement d'union nationale nde ɗum yawti Abdoulaye Wadde caɗele landaji goɗɗi ɗi yimɓe fof naati hen min sahaji cikkat min ɓe sikki enen ɓooye toɓɓere nde kono sahaji mbiɗa sikki vraiment jumri nene ɗum ɗo par ce que ko ɓooyani ko en jii dialogue mbo ganduɗa hoorema Ousmane Sonko kañum ardino ɗum ɗon to ganduɗa hoorema woni grand théâtre en jii o utti dialogue o wi oɗo ko dialogue keso mo meeɗa wadde ɗoyti mais dialogue en général hewno waɗirede ko pour ha yimɓeɓe mbawa dañde ɗo ganduɗa hoorema ene pour wawde fawde ɗon koyɗe men mbawa yewtude jaafoɗa dialogue mo meeɗa wadde to banggue moƴƴere wadde yo dialogue o yaltin moƴƴere nde meeɗa waɗede ko noon tigui noon tan noon a jarama mawɗo Abou mataw en garani toɓɓere men ɗimmere mataw jen to Mohamed Ndim ministre mo ganduɗa hoorema ko kañum woni joguiɗo konngol gouvernement leydi Sénégal ina heewi ɗo yalti o haala konngui ɗi dutto e makko hani ngol ɗo konngol ɗiɗo konngui ɗi ganduɗa hoorema o yaltini ɗum faade e Moustapha Ba mo ganduɗa hoorema woni ɗo ministre des finances e saaha mbo président Macky Sall woni ɗo hoorejo leydi Sénégal hollide wonde duttugol mum e joomum
wana simple hunde ganda horma won juuɗi gonɗi hen hani koreji mum jalti a faami mbi e wonde goo ene jettamo kanko Jek Sare kono noon en cukli hande preuve ne jettamo e révélation joni noon yo addan ɗumen preuve par ce que ko hayl ko tellement mawni ɓayde kañumen cikkannoma taw ko neɗɗo men ko Allah ko nawi ɗum ko waktu ko yoni kono so tawi kanko yalti o wi ɗum ɗo won juuɗe lombiɗe hen hankandi ene cukli preuve est ce que ɗum so ɓooyi leydi ndi holko an jogori addande eyyi andi enen ko gonɗen tan koye wadde vivre des moments ɗi ganduɗa ko toujours ndeysan aɗa jogo regret e Sénégal o saaha no yarata ni surtout to banggue ɓe ganduɗa kañumen jogui laamu ngu wonande Moustapha Jek Sare meta le porte parole du gouvernement woni jaltiɗe o heewi wadde ko yimɓe kam ɓuuri andirdemo ko nde o yalti fof yimɓe daggat juuɗe konnuɗe andi ministre porte parole du gouvernement ɗesata wade portefeuille mum ɗesata wade kono ministre des affaires étrangères ni tawno ko ne waɗi sensible no feewi kala ko kalɗa hay so tawi an ɓurniɗa ko wutema an militant o walla an tan hoorema ɗum yiyete tan ko lamɗo o kalɗo gouvernement o kañum haali enen gandi nde o haalno ɗo e haala Macky Sall ma artire ñaawe soke nde yimɓe jande makko o yi wonde kanko nde o haalata ɗum nde o haalan ɗum e inde gouvernement kono yimɓe mbawa wadde conjugué nde o haalata nde beele o haalata ɗum koye kanko tan walla koye gouvernement par ce que ko kanko jogui konngol gouvernement e kaɗo haala ko ganduɗa o haali par rapport e wargo Mouhamadou Moustapha Ba ha yimɓe mabɓe nana jiiɗa lawjiɗi ɗum yiide non procureur haalin ɗum moro wona mort naturel et pourtant procureur haalani ɗum yiyani wonde ko baraɗo yi tan ko autopsie o ko waɗi révélé ko bon wona mort naturel e ko way noon mais kanko so yi Mouhamadou Moustapha Ba ko baraɗo hande ene moƴƴuno o waɗa démissionné laamu ngu waɗama convoqué procureur uddita hen enquête parce que ko wayni quand même ko hunde nde ganduɗa ene diɗi par ce que déjà haala makko nde o haali ɗum leydi ndi kadi dilli ɗum ɗon kadi heewi ɗo ɗum bonni leyɗele walla heewi ɗo ɗum addi caɗele diplomatie walla ni pusgo e nder leydi sa ƴeewi en 2020 Maroc ɗum waɗin toon nde yimɓe goni en plein corona covid 19 woni ministre mabɓe de la jeunesse des sports et de la culture omo ganduɗa Hassana Ayaba won haala ka haalno roi Mohammed VI waɗi reddimo waɗimo limose gande kan haala ko haala ko ganduɗa yimɓe kulino Sibeth Ndiaye on mo ganduɗa ko ministre porte parole du gouvernement e laamu Emmanuel Macron seɗen tesko nde gilet jaune en gulni ha wuuli hunde nde muusi toon de France mo ganduɗa kanko Sibeth Ndiaye jogui koyngal ɗo e Sénégal jalteɗe o waɗatno wadde défendre laamu ngu par rapport e gilet jaune en jalteɗo o yaltanno par rapport e wadde défendre Alexandre Benella mo ganduɗa ko ɓattiɗo o mo ganduɗa ko Emmanuel Macron wonno saabi awo porde poste makko o waɗa limode donc ene heewi ko ganduɗa ɗum ɗon ne waɗa so tawi neɗɗo o dartinaka bade tan komo waɗa trébus e jomum ne ferguito ne yalta te jalteɗe haalata ɗe ko leydi ndi e hoori mum waɗi porté responsabilité jomum ne moƴƴi dartine vraiment wawa notade lawol walla haade addani pusgue ko way noon mais président de la république waɗino hen dawal ngam yimɓe jonni ɗum par ce que o riddi ɗo Cheikh Oumar Diagne Sehil Baba o directeur des moyens généraux à la présidence haala ka haalno e tirailleur nde yimɓe foof mettini leydi ndi mettini mais o waɗi arrêté o waɗa limogé chef de cabinet makko Pape Mata Ndour nde haali ɗo haala wonande neɓe jalti ɗum ɗo waɗi malde waɗi wonande hakkunde Macky Sall e Ousmane Sonko e banno Birane Souleye Diop e Abbas Fall kamɓe fof ɓe jindiri o waɗi ɗon divulgué des secrets confidentiels hakkunde mabɓe toon jippude mabɓe voilà haw heeɓi haalde ni stratégie ɗi Pastef waɗatno wadde saboté so Macky Sall en tant que institution so yeehi à l'extérieur holno ɓe mbaɗatno organisé coordonné ɓe mbawa arde toon wadde saboté ambassade e ko way noon aɗa andi ɗum ɗon en tant que un commis de l'état quand même joguiɗo gouvernement fota ɗum haalde c'est comme si ko wadde ko ɗum ko hoynude leydi doyen donc je crois ɗum ɗo so tawi ene waɗa Moustapha Jek Sare so Allah wonano hande neɗɗo ponnoɗo accede laamu ngu fonno ko wadde démissionné procureur uddita noon waɗama convoqué ko haali ko par ce que famille goto e sehilaɓe omo ganduɗa ko Mouhamadou Moustapha Ba haali
keɓe yi wonde nde Mouhamadou Moustapha Ba yahto kanko Ousmane Sonko e Bassirou Diomaye to hôtel Azalaï nde ɓe noddi ɗum eɓe jiiɗi joddade mum namdi ko Macky Sall hokki ɗum yamirore yoya nde o yehi toon nde ɓe juddira pari ko kamɓe noddiri Macky Sall eɓe jarna o mo ganduɗa ko Mouhamadou Moustapha Ba wadde ɗum ɗon so tawi waɗi hande o haali kaɗo haala o fenni ɓe ganduɗa ko kayi woni ɓe o joddino toon holɓen ko hande ko premier ministre e o mo ganduɗa ko président de la république wonko wadde ɗum ɗon ko hollita tan ko défiance mo ganduɗa nana e gouvernement men mo ganduɗa hande ɓen ɓe ganduɗa ko yimɓe maɓe ɓattiɓaɓe sen jii hande diplomatie Sénégal waɗi effondre par rapport e leyɗele men sen jii caɗele ɗe jeyata eɗen jii ɗum jalte ɗe ganduɗa nden caggal leydi leyɗele taariɗe ene jeeɓatno Sénégal to banggue laamu mum mais ko ɗum ɗo bonni hande gouvernement wonande men ɗum ɗo ko waɗata ko hande Sénégal natti wonde vetrine to banggue le sous région kono noon tigui Sénégal ene manqui vraiment ko ganduɗa hoorema ene yeɓeteno e aduna foof Baba Abou Diop beela sikkani ko ɓen ɓe ganduɗa ma nomama e ɗin ɗon poste uji comme par exemple o haali ɗo haala mo ganduɗa hoorema woni Cheikh Oumar Diagne kanko ndimo o haali ɗo haala oɗo Cheikh Moustapha Diek Sary est ce que wona par ce que jomumen ganda par ce que aɗa neɗɗo par ce que wiyede nde oɗo ko homme doyen hayso tawi jomumen ne gandi won gongaji ɗi kaltaki on ko fota haalede homme d'état yagal ngal est ce que wona ɗum manqui aɗa andi un homme d'état ko neɗɗo mo ganduɗa hoorema sa wiyama homme d'état tan tawat ka bawɗo moftude secret aɗa andi mi jafɗa bawo mi nawi ɗum ɗo e ma aɗa andi mi janggi e toujours jewte ma wonande neɗɗo o secret d'état omo simtu toujours jibo leydi ka nde ridda e poste mum journaliste garɗo pour ɓe mbadde émission o yi mboɗo jaaɓi jewtiden kono noon kala ko fatuno e gueɗe ɗum ɗo ko ɗum secret e leydi ndi ɗum mi wattama divulgué mais ko ɗum woni wonde homme d'état hay ko ɓoyan ko Aissata Tall Sall en jii ndo nodda o wi wonko gandanɗa hoorema omo wawi arde ha ɗo kono ɗo ha ala fof bawɗo wadde feere haw yawta ɗon ɗum noon joni surtout hande ɓeeɗo mo ganduɗa hoorema sahay sa foof nana neɗɗo yaltino konngol ngol ganduɗa hoorema aɗa laaɓa ngol ɗo konngol ummi ko toon to laamu to par ce que ko noon tan mbawata wiide par ce que neɗɗo jeeyaɗo e laamu so yaltini won konngol laamu vraiment ko toon tan ƴetti ɗum jaffaɗami to caggal seeɗa bisimilla laamuji jogui ko juɓɓudi won e leyɗele goo joguiɗo konngol galle laamaɗo o ɗon tan o haaɗi joguiɗo konngol mawɗo leydi ndi président o joguiɗo konngol makko o haalata koye dow inde muɗum joguiɗo konngol laamu noon no wonno haalata koye dow inde laamu fof ɗo ko ɗo foti ƴeewede seerde neɗɗo o anda ko woni dow mum ɗo foti haalde e ko fotani haalde gueɗal keddigal ngal ene jogui ko wiyete ko source officielle to banggue laamu koko lawɗina ina gonɗina haala kadi poɗɗo haalde o haala joguiɗo konngol woni kanko ene jogui kabaru laaɓɗo ko gonga kono poɗɗo haalde o haalani ene jogui kabaruji keɓaɗi e ko wiyete ko kolce bamɗi ko caali jakka men keeɓi ene wawi lawɗum wawi wasa lawɗude joni noon sen goppiɗi fof e gartama ko kanko o jogui ko konngol laamu e nder conseil des ministres wonko haalete hen ko haalte hen kanko yaltinta ɗum woni joguiɗo konngol laamu ɗum ko source officielle wiyete kabaruji lawɗi naɗe nokkaɗe ɗo laaɓi kala ko wona ɗum yo neɗɗo o hento ɗum kabaruji gonɗuɗi mo potani haalde haali mi hokka yeewo conseil des ministres waɗi Abbas Sall nomama ministre joni noon dimat wonko tollide on ino dañde pomne ino dañde naggam e naggam o haalama toon jaɓodirama surtout pomne eyyi kono ministre kalno ko jiɗɗa kono ministre poɗɗo saktu ɗum o suwa tawa saktude ayi Abbas jippo tan weela Abou Diop jetti Allah kihiɗe keɗoɗe pomme amen ma yaltu ande naggam e naggam ma yaltu onon on dañi naggam c'est à dire ko gonga o haali kono wona kanko fuɗɗum haalde fuɗɗum yaltinde woni gonga momo fotani haalde haali to banggue laamu oɗo fiwte wona par ce que ɗum ɗon elle ɗum ɗon heptinomo yimɓe saaha ndo
acte 3 de la décentralisation yaltinde président Macky Sall feccino nokkuji ɗi kewɗi nokkuji kewɗi gontin commune aji ina hen dimat par ce que wontin commune kono noon yi ha ɓoyset tan cikkito wonamo commune yi ha ɓoyset tan hunde yalti te taw waktu mum yontani président Macky Sall wi wadde mi fotti ɗum ɗon mi retiri yewmo dokkanmi Abdoulaye Wade suwima debbo goto jeeyaɗo Thiès wiya toɗɗama tehiɗe tawa janggani itta joni so ɗo heñinoma haali ɗum walla woodi ko haali hen ko yidde wiide oɗo joguiɗo konngol laamu yo andu wona konngol fedde ɓamtayo jogui wona grand place jogui kala komo haala taskete o haali ko dow inde laamu ngu sen gatti noon ɗum ko kalanmi ko sifa to banggue towaki ɗeɗo kaalaɗe mayɗo ma yi gasi ko wano fo haalama ha deccinama ko gueɗe ɗiɗi o felliti wiide on ko baaɗo yo yaltin dalilaji ko baaɗo so felliti artude hen ɗum ene waɗa sa e nokkuji men neɗɗo ne wawi tan bandiraɓe mbiya wadde mbaɗen massaɗa kaya tan haade wadde naggam mbaɗi noon mais so neɗɗo felliti wiide o ko baaɗo Allah addi sadi kono ko baaɗo yo dallin o wiya ko kayi wayimo ko ni o warda wata e on so ɗum ala ko baaba yi ko ɓesgu mum walla lawol ne jogui hakke wiide haalami no warda wadde min joni somi faami so rewi lawol kanko o foti tan ko wadde démissionné o ara rokka o adda des preuves manam hande so ɓayde walla noon tawke kadi ko haali ko o haali ɗum ke inde laamu ngu adda preuve ɗon kam min mi wawa wiide min mi haali tan joni sifaji kanko taskete ko kala ko haali o haali koyde inde laamu ɗum o waɗira o wona ɗo inde mawɗo leydi tan haali wona palle tan wona haalanta ko laamu haalanta yo ɓet ko kala ko jomum wawɗo wonten yo ɓet anda ko haalata ko anda ɗo haalata jogino ɗum dalillaji saabu hay enen koye men ga sen jeɗɗodiri goto men wi goɗɗo ko wona lawol aɗa jogui droit naɗa ɗum lawol sago noon kalɗo e dow inde wango jaagoɗo gonnoɗo e leydi jaaɗo ha gueɗe mum kaala wiya ko wango tuuma o waɗa loskito wiya wa autopsie o tawama wona ɗum so kana haala felti artede yo garti ɗo hokku dalilaji walla o namde ko noon tigui yo artire hokku dalilaji walla o namde ɗum ko ɗum woni lawol garten kadi e goɗɗo mo ganduɗa hoore ma ha hande e on ɗon ɓen ɗon mo ganduɗa makko kañumen goni jaggoɗo leydi Sénégal woni ministre commerce kanko o yalti o holliti wonde maaro ustama kono elle woni commerçant ji yaltuɓe mbi e wonde ɗum wona Sénégal usti koko usta guila caggal leydi surtout toon to Inde woni maaro ganduɗa hoore ma woni parfumé non parfumé non parfumé taw ko brisé quoi so tawi ko ɗum woni ko yiɗa ko vraiment so tawi ɗum lawɗinama par ce que mbi ɗum natata en vigueur ko le 2 avril le 3 avril ko nden hankkadi prix o waɗete ko yiyete ko hankkadi hypothéque hankkadi wona ko ɗum woni ko neɗɗo o foti yeyde sa welama noon ɗo ha ɗo e haade nden aɗa wawi yeyde ko jiɗɗa fof kono nden kam so yonti hankkadi andu laamu ngu fawi ɗum e dow ma ka poɗɗo yeyde ko laamu ngu waɗi fixé ko en jii haala yaltuka noon ko wayno Moustapha Tall yimɓe fof ne gandi guila e Bocar Samba Dièye a yeeɓi kaɓe ɗemgal min ɗum ɗo voilà ko neɗɗo mo ganduɗa en fof ni gandi ko jeeya koye ɓen ɓurɓe wawde namnude ɗo maaro e leydi Sénégal eɗen gandi namdal waɗino nde Ousmane Sonko waɗanno DPG mum déclaration de politique générale woodi député goto kalɗo e par rapport e to banggue coût de la vie cher surtout to banggue maaro ko holliti laamu ngu e hoore mum jogui initiative yaade caggal leydi sooda maaro adda totta directement peuple o itta intermédiaire aji ɗi ganduɗa ko kañumen ittanno hunde pawta hen ɗum woni noon ko yimɓe tinata to banggue coût o ha ɗum wawa cherde woodi ko haala hen wonande ɗum ɗo ko sa ƴeewi ko caggal leydi hoore mum usti ko wayno Inde joni jaaɓi woppiti maaro mum nana yeeya ɗum saabi noon coggu o usta ha memi leydi wona ɗo tan e Sénégal ɗum ɗon heɓtinimaɓe heeɓinoɓe e campagne agricole o to banggue engrais o nde Mabouba ari yimɓe fof mbiya messi yimɓe ne gulla ɗum mbi ko guila kay Ali Saleh en Ali Nguy Ndiaye en Samba Ndioɓen ko joni dañƴen ministre de l' agriculture ndeke on engrais kadi sa ƴeewi to banggue caggal leydi kañumen ustuno mbaɗi hen balle pour leyɗele ɗe mbawa hebde engrais ko way noon caɗele changement climatique en et cetera finalement ndeke ko toonne kadi wadde ɗum e pour ɗum rentade mi yiyani noon oɗo mi yiɗi kam ko way noon en tant que gouvernement to banggue konngol mum
communiqué mum ko hunde ganda fota yimɓe ne jogo hen hakkillaji beele ko ɗo jogode vraiment ɗum yoɗani e gouvernement kono noon so tawi vraiment ɗum ɗo ko ɗum ballal en jettaɓe hen kadi en jetta hen so tawi ɗum usama fo ewat noon baade tan intermédiaire uji ittama ɗum addama to wonno caɓanɗe jeetati buɗɗiɗi nawtama hay caɓanɗe jeeɗiɗi vraiment ɗum ɗonne ko ɗum ballal tigi ko ɗum ballal mawɗo Abou Diop beela sikkani ngal ɗon ballal so yeehin tan ha wonti ko ganduɗa hoorema enen mbaɗana koye meɗen aɗa maara hande enen jogui leydi nini enen jogui ndiyam nini enen jogui nangue ɓesgu men nen daari a sikkani hande so laamu ngu waɗino investir tan e ndema ka tigi rigui usti oɗo ɓe kalata ɗo ɓurata welde ustude e wiide nden ustata ko ganduɗa hoorema ummorto en ko caggal leydi ɗum jinmen ko yewta yañde taw ɗum tan woni taɓe muɗum bisimilla humpitade mi mission chinoise woni gueɗe sañce mi arti kimelga nguyi mi waɗi sayed ital tegna ko nandi hen sinde mo ɗum ko goɗɗum ma en mbaɗ ɗum sala haade men yetta toon ɓesguji ɗi kam jiiɗi koɗo toɓi fof yo usti hande o joom galle emo wona joom galle pop ko cogguji ɗi tiiɗi yiiɗa ko ɗi usti na heddi noon ndim haali joni Moustapha Tall haali Bocar Samba Dieng haali wonko ɓe kalina famni heddi noon ko hoto joom galle yaako e galle mum gonɗo caggal ustan ma tan ga usto wadde so ɓeydi kadi ton ko ɓeyto laamu foti jogade ko juɓɓude mum so ari ko heewi doole yawano padduɗa seeɗa ɓesguji ma mbasa tampude so ustima kadi tina daña jogui en mbaɗa subventionné laamu ngu waɗa subventionné woni joguitari ndi woni joguitari ndi pondi waɗede ɗum woni laamu waɗa subvention noon itta ɗo buuɗi ɗiɗi wonko douane nani ga wonko impôt nani ga wonko ɓurti ga yomi ustita ko addate ko ni e ni ɗum ko banggue importation gaddugo nandi hen joguiɗo direction ko fate coggu caggal leydi ko ina addo ina nanire ko ittete ɗo ina nawa caggal leydi ɗum fof ko goƴaji poɗɗi réglede lanɗo o wawan hoore muɗum sabu mbiɗen joni ko tawi ko Pakistan joni walla Thaïlande walla leydi usti wonko saabi usti ko saabi usti ko so iwi tan soɓe ɓeydi kadi gake ko ɓeyto ko wayno OPEP joni OPEP ko fedde rendinde leyɗele pattam lamɓe jaajo ko fate pétrole kala nde bérégal ɓeydi toon cogguji koko ɓeydoto so ɓeydi toon ɓeydo ga henno so guewuji ɗi moƴƴani hen boyli pétrole duppeteɗi ɗi naggam kala nanɗa guewe waɗi e leyɗele joguiɗe pétrole boyli ɗi duppama mbaɗama ɓe bonninama tan kamɓe so toon tiiɗi tan ga baygal koko montata ga wadde ngol ɗo ustugol e ngol weeli kono ñaagoɗen Allah ngol duumo so tawi noon duumade maggol fawi ko wonɓe caggal leydi ɓolɗuɓe ɗum ko Allah andi Allah ne wawi duumo eyyi moƴƴatno koye noon kono jogani koye men won noon moƴƴo ko e sew koye ɓurta ko foof yo usta ko noon vraiment en tout cas so ustima ko ɗum woni vraiment hande ko ɓesgu ngu faadi e mabɓe surtout par ce que enen gandi wona ɗumin ndema kono président Macky Sall ndo naati ko balɗe nogas et quelque waɗi vraiment usti hayso tawi noon prix ɗi ɓeytim caggal majjum en nanino aussi ministre du commerce o hollitino wonde maɓe mbaɗ kadi recruté kin tolno ujunere jeune vraiment beele ene mbawa wadde contrôle prix ɗi ɗum noon foof ene moƴƴi mais l' essentiel est que yo mbaɗ ɗum maintenir par ce que yo tabit ɗum filo so bawɗi piidi koko pino piyata mbaggu fof noon sa mum ɓe fof e leewal muɗum kala arnoɓe mbaɗi hen ɗum ta Macky Sall ko RTS men kaali hen ujunere suko nane e goyɗen mballodira makaji gonɗi hakkude jeewo e ñamlotoɗo pamar doole mo suusa haaltoyde o ɗum ittu ɗum weeɓani weeɓani jarama mawɗo Abou Diop garten ke toɓɓere men wattiniri woni nayyi ɓiiri te kadi hojomaji ɗi nan doga no feewi saabu technicien ji vraiment puɗɗima wadde signalé an kam malaɗo minen ɓe ɗowataɓe min jaaɓa min ɗo Abou Gaye o mo jaɓata dartade on boni jogui probléme minen kam min jaaɓa ko noon Pastef o Abdou omo ganduɗa ko Siddel Dia noon yikene yiilomo eyyi Siddel Dia kam noni miijo Siddel wi kono fiyani landa Pastef ala Siddel wi kono fiyamo Siddel eyyi Siddel ne yiilomo kañum Siddel ne yiilomo landa Pastef ina waɗi conférence ko ɓoyani ko ɓe kolliti wonde hankkadi ɓe gonta jabde woni leader mabɓe Ousmane Sonko ene wiye biye ɓe gandanɗo hoore ma ndewani lawol saabu en jii ko ɓoyani ko plateau ji kewɗi vraiment kanko hoorejo o omo artire henete beela a sikkani ñamlel ko joɓe hey nde calni ha may so tawi ko Pastef yi wonde kañumen jaɓata leader mumen ne haale won biyati ɗum ne jalni
par ce que eɗen nganndi lebbi ɓenniiɗo seeɗa eɗen nganndi quand même ko kamɓe mbanno monopolisé denndaangal ɗo fota plateau ji télé ɗi internet o réseaux sociaux ji ɗi kamɓe mbanno waawde vraiment wadde leader mo ngannduɗaa ko Macky Sall e yaddi mum e ko way noon mboɗo sikki neɗɗo hade ma yiide neɗɗo o laaɓ aɗa foti laabde an hoore ma aɗa foti laabde par ce que eɓe jogii quand même virus aji ɗi ngannduɗaa nane maɓɓe hade maɓɓe potno hade yaltude haalde ɗum e potno waawde wadde feere holno ɓe kaɓata e on virus haa para ɓe mbawa haalde ɗum eɓe jogii sukoni yiye Azoura Fall récemment hakkunde mum e Abdou Nguer ñande alkamisa nde alkamisa heccanki en jii haala hakkunde mum ko haalno ko ha on jaabi finalement waɗa entendre woppita en jii haala ko haali ka addi ƴettade ko président de la république wona Cheikh Bara Ndiaye mo ngannduɗaa joɗoto koye télévision kala dimu ala ko haalata pourtant ko on ita waɗa député e woɗɓe yimɓe maɓɓe ɓe ngannduɗaa ko kaaloji haalulaji en jii directeur général port autonome mo Dakar o mo ngannduɗaa ko Waly Diouf Bodian en jii CDC caisse so geno ittani ko satti keɓe ittoɓe landa mais ɗum ɗon kay ko ƴettode wona hay so tawi kamɓe landa mabɓe ittannomo CDC Fadilou Keita caisse de dépôt et de consignation donc ɗiɗo vérifiage pori habde ha para ɓe mbawa haalde koɓe kaali ko kono Pastef so haali ɗum ɗo beele yimɓe en dokka ɗum fayde mbiyami ko ala ko noon beele yimɓe en dokka ɗum fayde mbiyata ko ala Mamadou Abou Diop Pastef naaɓe mbi e wonde vraiment hankkadi ɓe gonta jabɓe jaafoɗa mawɗo mabɓe Ousmane Sonko ko haalno e Mame Mbaye Niang ha waɗa condamné foti yobde 200 millions joni Aliou Sall Petro Tim ñamlel tan ko ɗum ñamlel donc ɓe mbiya wonde ɓe gonta jabde mawɗo mabɓe ina tuume walla ina haale woni biye ɓe ɗum hankkadi ɓe gonta jabde goo ko ma woni tan laamu ngu dari men walla kamɓe ɓe darno koye maɓɓe te hanki ala ko mbiyani par ce que mawɗo mabɓe darinomo ɗo wi e wonde gueɗe ko ɗiɗi président Macky Sall hannde a warat kam tan walla mo warma o wi o haali hallaji goɗɗi ngannduɗa ma ɗi hulɓini taw mi yiya o sa on yaha kala mo yiɗa mawɗo mum wiye o wi mawɗo janano saɗa yiɗi foftude eyyi kala mo yiɗa mawɗo mum wiye o wi mawɗo janano kadi il faut ko ɓe paama kala ko adduma e laamu no mbaɗɗa ha gonɗa ko hono noon yiɗɓe itta ɓe mbaɗata ha guittuma qui règne par les armes kala mo ko kural addi jaafoɗomi konngol kuddata ƴeewi arsude no wawi heewde ko ɓuri heewde hani fof de kala ko kural adduno kural itti ɗum kural joƴini goɗɗo ƴeew leyɗele ɗe tan ɗum ko noon wayi wadde juɓɓude ndi ɓe gadduno ndi ha so ƴattoje so ayibin sabu ƴattore hay hakkude men enen yooɗani hakkude men feewani won ayibaji ɗi ganduɗa hande janggo ma duuɓi million ma goto men fof tanaɓe mon ga gona woyde mbiya somi yinani o mbiɗo babam tanam naggam e naggam o ma wata sappa naggam o ɗum wadde laawol ngol ɓe ndewno mataw hokkiɓe doole haaɓe laami ngol yiɗɓe yiɗoɓe ittaɓe ko hen ɗon ha guittaɓe hadde ɗum noon wona ko weeɓi ɗum wona ko weeɓi ko heddi haala bonka koto hay goto laawol nan ɗum neɗɗo o wonko mawɗo leydi jaltuɗo Macky Sall wiya ɗo e leydi ndi ɗo hay président goto meeɗa wiya ɗum wiyede leyɗele goɗɗe ɗe so nani en ni ɓe kunat ɓe paaya ɓe gona koye fayde ta en aldara meɗen wadde on yonta lamminnoɗo oɗo yonta laamiɗo joni o ko on yonta kadi ari yidde ittude ɗum e so yiiɗi gañana laamu yata ko ɗon tan mbawi rewde nden ko teɗɗugal wonno ko gandal wonno ko nunɗal wonno ko peewal wonno haqqilantagal gaddanɗal laamu ha yetto ɗum wonta wodde han kandi e oɗo yonta lelade galle ma tude laamu mi sikani sona weeɓa ko noon lelade galle mum ha heeɓa laamu han kadi wonta weɓande dendagal dawriyankoɓe meɗen wonta kadi weɓande hay goto e ɓesgu Sénégal naaɓe ɗum kam koko laaɓi ceer émission men Mamadou Abou Diop gasi ha laaɓi ceer ko so wona tan mi hokka mon kongi nde wonno e hankkadi paɗen ke ñalawma julde donc vraiment ko dontuɗon bandiraɓe surtout yeeɓiyankoɓe ɗum kam wonan men bonus hay so tawi technicien o nen ɗumina gote mon foof vraiment jettoru ganawru ma eɗen jogui ɗum fewde e dendagal ɓesguli men bisimilla ma e on fanno Mamadou Abou Diop yettude on onon
taw golleteɓe ɗo ɓe Djiby Dieng Ali Fall en filmoɓe ɓe e dendagal golletoɓe ɗo ɓe jawdi jaggani ɗo hulɓinede jaggani ɗumen ɗo no ndewi yidde mumen mbaɗa ko mbawi ko mbawa foof jetto mo ganduɗa ko kañum waɗi ngal ɗo gollogal Daouda Moussa Dia jallitiɗo waɗi ɗum ɗo hande kañum ɓiyum ala hen debbum ala hen nana galle mum ne jogui goɗɗum kono wasa won naftoriɓe hen no jarne machallah jetto ɓurɗo mawnude o fof ɗum fof woodino heeɗiyankoɓe ngala yeeɓiyankoɓe ngala wawa wodde ɗen jettaɓe ɗen jarnoɓe jetto juuɗe fuɗɗima laaɗo haaɗi koɓe aadiyankoɓe koɓe tedduɓe koɓe fewɓe koɓe nunɗuɓe eɗen ñaganoɓe Allah eɗen ñagano koye men Allah no ceerno Mamadou Aw heewi wiyanno ni neɗɗo andi ko yiɗi Allah ɓuri andude ko moƴƴe e ma yo Allah waɗanen ko moƴƴe e meɗen ko enen e mabɓe pop dendagal wino nde foof Allah ne jogui Allah waɗanen ɗum on jallo oɗon jaafo oɗon gacca hakke so tawi wonko feegita hen yo heeɗenkoɓe jaafo so tawi a haali ko welaniɓe yoɓe jaafo so tawi wonmo memɗa ɓe cikka mataw ka dokkaɗo ka jeenaɗo yoɓe jaafo ala kono kadi eɗen ñaagoɓe yoɓe gandu kadi yimɓe ni koye mabɓe gummiɗen koye mabɓe kottaten yoɓe gandu kadi won haala woto wi tan aɗa andani neɗɗo o miijo ko jeenaɗo walla ko kulnaɗo kobaɗaɗo ha sabbanagam ɗum kadi yo yimɓeɓe ndeno ɗum nguɗo laamu hande min haala ko ɓoyi yaaji ko kalten hande ujunere yeeɓoɓe mbiyata ko enen fof e mbat cibi tan piyen e neɗɗo goto yenpi nguɗo laamu yenpi mi enen wona enen lammini ɓe so tawi en mbi protocole kabbanel ina woodi wadde mbiyen ko mawɗo leydi men o lammini ɓe duttuten mbiyen ko enen gotani ɓe ko rewɓe men e sukaɓe men e carte men ko enen gotani ɓe jinneji gotani ɗo malayikaji gotani ɗo heddi ko holko saabino ha mawɗo leydi ndi haaɓi ha waɗi ɗum holko saabino ƴettoje pawaɗe dow mum posé mum wonka waɗa défendre ha mettini holko saabi ɗum hande noon so tawi ɓe deeci hande jooɗima tan mbiye hino ko sagame so jooɗima tan ko ƴettoɗeɓe te onon ko onon lammini jomumen o ƴettaki jomumen hay goto waɗanta ɗum neɗɗo o kalɗo fof haalata ko miijo muɗum aɗa wawi haalde miijo ma noon yaada miijo kaari walla wasa haalde miijo kaari enen tan hino en tan gotanoɓe wonata jaspa on wono wooti wotani ko jooɗiɓe ɓe wonɓe ɗo leydi ɓe gooti won makaji mbaɗade téléji kaɗaɗe yo jaltina résultat ji ɗum fof ko ñoƴƴude so hande woɓɓe gotanoma goni ene wawi taw wayta ni mais kono hoto neɗɗo wasa wadde ko fonno wadde ha gasa jooɗo galle muɗum wi min jiiɗi ko ƴettanɗe men kaari wonani kaala haala ƴettoje yoɓe jippo ɓe gara ƴetto enen en nehiraki noon en mbawa noon wadde kala tan ko miijoji men eɓe jarlo eɓe jaafo eɓe gacca haqqe ko noon tigui a jarama Mamadou Abou Diop yo Allah yoɓ moƴƴere ko ɗum tan woni sababu mbiɗen alkala saaha enen jiiɗi mawɗo heddo e meɗen nde wonno mawɗo ko kanŋe wonande sukaɓe Mouhamed Ndim konngol ma batndigol so tawi aɗa yiiɗi waynodirde bandiraɓe enen paye julde surtout aɗa andi ñalo lewru korko ko lewru teddudu ndu Allah subahanahu wa taala suɓini en te kadi enen paye julde muɗum kadi émission kadi vraiment ene wawi taw artata en mi yiɗano artude e jinnaɗo ko haali vraiment o duwimo ɗum ɗi donc mi yiɗano artude hen o nawri konngol galle o foof e ko yiide tan yo Allah hokken wattunni ɗi sahaji mbuuri yettude kadi ɓe ganduɗa ko yeeɓiyankoɓe tawno weeɓani vraiment weeɓani ko hollita tan ko yidde mabɓe nde ɓe jogui e wadde porté wonande saktirde nde ñaganade mawɗo o kankone nde Allah accatamo ɗo ko juuti so Allah goto men kala daña fierté wonde caggal makko tawno sa wonde makko hayso deƴƴi tan ko ɗum jangde donc ɗum en jii ɗum kankone ñaganademo ko an andata ko poɗɗa ko wat wadma responsabilisé ko poɗɗa wadde ka fotani wadde kanko haalta ɗum ne kadi ko ɗum jangde donc ɗum ne en jii hande kala mo ganduɗa hande ko kaalo keɗeɗa e Pulaar ko ɗum wawi wonde foof ɗoyiɗa koye mbelu makko hande jahata koye formation makko e ko wayno kankone ko ñaganademo nde Allah junnata balɗe makko moƴƴina battane makko vraiment inde galle o foof en jettanmo kanko duwonoɗemo vraiment neɗɗo en adduma e galle wanma responsabilisé walla wona mawɗo ma tawi ene noɓe mbiyata ene hinma donc wadde hande ɗo hayso tawi sa ɗum ɗani e jomum c'est à dire yiyatama haydara ɗum ɗon kadi wonko ɗum hollita ko dimago neɗɗo o vraiment waddude fodde wadde foof ko ɓesgu mum
ɗum jiiɗa ɗum kadi ko ɗum qualité ɗi ganduɗa c'est rare kanko ne ko ñaganademo kanko mawɗo kanta duwonade bandiraɓe kanko duwnima ɗumen Abbas yiide yo Allah hokku en tawtorede samedi paaɗo so hawre welede Allah inchallah bandiraɓe musidɓe tedduɓe yo Allah hokku en tawtorede samedi paaɗo enen ni en jetti en jarni dendagal gollotoɓe ɗo ɓe surtout ɓen ɓe ganduɗa ko woni les hommes d'ombre woni wonɓe caggal ɓe ɓe ganduɗa hoorema hay goto yiitaɓe ko kamɓe tigui jetteten jarnen saabu so yooɗi so feewi ko kamɓe donc encore une fois de plus chapeau enen pawo calminalɗi e jettoru ndu foof e juuɗe musidɗo tedduɗo woni Djiby Dieng ndo yettinta ɗum bandiraɓe mbiɗa wiya Djiby Dieng noon émission men mo ganduɗa hoorema woni sport o Bawol sport vraiment o foti artude par ce que yimɓe enen mbaɗomo réclamé ko wona ko ɗum en ñaaguima dendagal yeeɓiyankoɓe ɓe ganduɗa hoorema Allah ene hokki ɗumen yeɓe tinno ɓe gara ɓe mbaɗa sponsorisé émission ngaji ɗi yeɓe tinno ɓe gara ɓe mbaɗa sponsorisé émission ngaji ɗi ko wona ko ɗum également en jetti foof en jarni vraiment hono diagraphe Amadou Dia mo ganduɗa min saftata mi yettata mi usaji gawoji kam yo ñanto d' accord donc mo heeɗo en tout cas ko jeeɓo omo yeeɓa émission no hannit ni donc ma en fama looɓe Hawa Diallo e fama yo joggona tiiɗo inchallah d' accord donc mbi sikki tan ɗum ɗon ma waw latade bandiraɓe musidɓe tedduɓe émission moon pamen pamminen guese yaalaɓe ceerno inchallah ha lawol gongol dendagal bandiraɓe julɓe foof assalamu aleykum wa rahmatullah